min komi kalannoɗoma mi winoma hankande ko heddi hen ko hay mbuɗumi tattakama komi kalannoɗoma de tante an nene tante an nene holɗum 20 000 tan miɗa 20 000 Mouhamadou ay neɗɗo ay nene ko sukuña koye ɓiɓɓe yumma kaldata ɗum min ko jiɗɗa komi wawa ɗum ay ɗum ɗo woni ko kalnotolmama guila adama mi winoma ya haalan mawne ko laaɓi cer ko wayno ñalawma ni mi haalninoma ya wimo an Amérique a yahan toon liggade a yahan toon waɗoyde émigré ko jangdanawma toon koye janggude gonɗa janggo kam aɗa nde ala wona bourse ma jakoriɗa ay ko ɗum tawno kam widema ya woppi ko jogormi taƴandema biye ko mi tottuma mbaɗira haajuji ma kono an mbaɗɗa préféré ko arde mais voilà ay min mi halnimo mi ala kalis et puis yoɗani est ce que a haalnimo mi halnimo ɗum eyi mi halnanimo ɓe jangga mo anani no eyi sahaji mi yiɗat sodde hunde ɓe wallamo kanko ala ndeysan et puis mi hersat an kam Mouhamadou an gonɗa koye wiide aɗa naññami walla an saɗa walla balla tawata kaɗa jogui an mo ballata a saɓorani ɗum joni an ka deƴƴut tan aɗa woppimo nder omo sikka ko sikkata ko taw haare may jeeɗiɗo ala fof ko woodi hen kam ɗum ɓe cikkata ko ummi Amérique automatiquement jogui kalis min walla Amérique wonɓe toon ɓe pamɗani haaju an noon ka pamara haaju min guila garɗen komi kalanɗoma mi wawa tan mini fo tan tottude kalis ɗum woni komi wawa joni noon taade heeɓi ɗon ari ha ɗo jehen nder suudu mi tottuma ujunnaji ɗiɗi sa yeehi mbaɗa hen gueɗe ma 10 000 par ce que an aɗa heewi ko jiɗɗa hay goto wawanama joni mi wona ɗo mi ala joni noon holko addunoon dogan saka dartoɗen 50 000 ma wallama sa korka mbimi jehen mi tottuma ujunnaji 100 000 mbimi ummo rewa hen a haala miɗo haala 50 000 cikkata min kom joguiɗo galle meɗe rema kaali a saɗoya Mbay Aliou ça va Jimnal ça va bien ça va Aliou andini min ko bamma a e ɗum waɗi wiide Jimnal eyi oto wiyam Jibinal wiyam Baba Yoro tan wona a Mbaj mbaɗɗon tampere alhamdulillah barikalla barikalla alhamdulillah jambolo woni toon jambolo yimɓe galle mbaɗi ɓe jaam alhamdulillah barikalla mbaɗi hande yeeso ma ngo no ñirbi seeɗa no soofite alay sago an kam yaro joom suudu ma haalnanima mi ari ɗo joom suudam mande mane garda ɗo mi ari ɗo hiccanke yaro jiɗmi ko pamankeɗel a ɓurani kam wonde bandi a ɓurani kam wonde waga a ɓurani kam wonde kolesar ala min mi haalani mi haalante tan wallahi mi yeyanima bandi yagadde ko garanmi galle ma aɗa doga aɗa suuɗo to pawɗa min an kay yaro pa o ƴewam an saabiyagal ma ngal ɓuuri suuɗade ka cuuɗi ɗo gonɗa nder heɓanima ɗo gonɗa baye o wallahi mbima ko bandiyagal aduna ne heewi horde wallahi o ko bandi wat fen jaɓa so alseni min mbiyata ko bandiyagal mbaɗat min doye galle o min mbaɗa waɗa bandiyagal doye galle o min mi arani ɗo cottumami lotmami mi ari mbeɗeni aɗa andi ko garani wat feere noon ƴewano lojjirirɗa kam so wona ɗum mi haalnima de a ɓurani kam wonde salopard a ɓurani kam wonde dégrosseur kala ko wone ma no wone yam ko ɓuri ɗum pama noon aɗa andi jamanu so nangi neɗɗo no foti woni no wona ko 100 000 jogan ma an 50 000 an wona ko 50 000 waɗa hangen hoorema baay aɗa ñinmam andin min 50 000 francs mi ñamlonomamo premier mo on jeeya ɗum mbayam jeeyi a faami hol premier foti laaɓi ñamluɗa ham wona laawol gotol way laaɓi tati ñamluɗa ham goto 50 000 e wonde 100 000 francs o pawoyto lumno ham tuttuno ham ɗum yom tottuma a faami après 50 000 tottumamo départ ɗum paw tuttuno ham ɗum yom totte a faami guireji ma dambal mi tottimama ɗum waɗa feere joɓa ɗum
wona ɗum tan hande wallahi wiyete wamulli ma ne yooɗi wallahi watta hen koƴñi ala per kay eyyi ɗum wona mbiɗa ko sa ñamli dosa wona mbiɗa ko sa ñamli dosa ko dosa 25 neɗɗo yoɓata ɗum kay waɗino ɗum programme ɓooyi haaldinoma ɓooyi so tawi ko 200 225 joɓta 250 275 so tawi ko 300 350 joɓta seɗa wawi andi din rew lawol sa wawa no mi haalninoma so waɗinima 300 ko 350 si nedde henanima joɓa kam wallahi waɗi ƴewam ni ata ƴeewi yeeso ngo mbiyata ko ne jurnini taw noon ko banniyagal ɓol waɗni yeeso ngo o criminel on wawi warde o Poutine kam jiɗi yum min mbiyata Poutine ala an kam motin Poutine to woni jogi visa an kam miskin ala e nder ala visa awa yara e nokku deke an ka cuɗɗomi hoore ma dekete holko cuuɗanmi holko cuuɗanmi Poutine omo bone natata e mum e joni min komi bone no naate yam mi anda ɓe o wi tan ko an bone no naate yam ko sokke ma andani Poutine wi e joni mbaj mi jaaɓi a yeehi miñamo waɗi kalis makko mi Amérique waɗi kalis makko wirma o yettima banque doye yontere maximum do yontere mo foti hebde kalis o joni jiɗmi ko beydina kam 100 000 sa beydini kam 100 000 so waɗi wirma o wona 300 000 min mi ara mi tottuma kalis o ala wona no siiri no siiri kay ko wirma o ko américain wona ejjitan ko kalannomami ko so mi waɗi 300 ko 350 joɓata kam sino henanima tottuma so henanakima walillahi hamdu 50 ɗi fof ko beladima tan an wela tan aɗa fawa ɗum hen mi ñamlaki ko an ñamloto saɗa welami tottuma sa yiɗa goppira noon kalisam joguimi de bay an on haqqilma woni ala haqqilma woni o a ñamli ɗum 50 000 100 000 50 000 o yoɓay kadi pawnama 100 000 goto eyyi pour wirma o so o so yi lakata hande an ɓawa jang jaaha lakata hande o miskinal o hayden ala dara mi noddu américain o ara aɗa seeni o rowi noon dara min mboɗo jogui code américain wallahi Allah ne seedi mboɗo jogui code américain dara mi noddu coméricain code américain ma hayden ala eyyi ko jibbaddo kalis makko wirma aɗa andi avion ngaji ɗi ɓe kaɗete hen jogade kalis ko wayno do 5 millions dollars joni noon kanko o waɗi kalis o wi kalis o waɗi ɗum ko jooɓaari kalis o adimo e Sénégal après o waɗa virage kalis o so kalis o wirima après ɓe kawra banque o récupération kalis o tan min tottet kalis o min kay mboɗa andi ko kalanmi ko a bay wona joni a naati e diluji makko ɗi kadi o wi wirma o naati kay aɗa seni a jeew accu eyyi joni a joni min haajam ala hen joni hakkude moon ya rew o paran wala anda jehen aɗa jogui ɗum ɗo ene 100 000 o ayi o ƴoƴ o wonta ko fulde hewani e koyir wona 350 o ne siiri eyyi 350 mi jaɓi ne siiri eyyi comme no laaɓami janggo comme maayo ni bay mboɗo laaɓa hen comme no laaɓami janggo comme maayo bay yo it ñangalejo yo jal seeɗa pour tottama min moom kala mo andanimi nani kam wuro ngo no didiri foof aɓe gandimi mi yiiɗa nadde cottumami e lotmami par ce que mi welani ɗiƴam wallahi